Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa noon hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko aljuma balɗe tati e lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego ruɓindo moon jaydeji de arti gam humpidde en ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande balɗe nayyi e lewru setto nduɗu gonɗen woni 4 avril de hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego nden tigui dey Sénégal dañata duuɓi capanɗe jeego e jeego de heeɓi hoore mum e joni woni indépendance ha taki noon jayde le soleil wi ko ɗum de hina mawnine toon to falde Thiès ha taki jayde nde windi ko célébration de la fête de l'indépendance à Thiès en avant marche hina wayno de kala ko waɗateno ɗum waɗama kala ko fewnateno ɗum fewnama e si kala ko sinkateno ɗum sinkama saabu nde mbiɗen mawninde duuɓi capanɗe jeego e jeego de Sénégal ji hoore mum e joni noon tigui jayde nde ɓisdiri hen Thiès renoue avec l'histoire après 1979 la cité du rail accueille demain le grand défilé du 66e anniversaire de l'indépendance hina wayno se yawti hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi woni 1979 nden tigui de gonɗon wuuro biyetengo Thiès de bismino mawninde de Sénégal ji e hoore mum ɗum noon ɗum ɓooyi e si noon jayde nde wi golde ɗum heɓanama gam wattede toon e wiide jayde le soleil ha joni ɓisdi hen ko une ville déjà aux couleurs nationales prête à recevoir le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye et ses hôtes de marque dont le président gabonais Brice Oligui Nguema hina wayno de kam o mo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ma yahdu toon e hoɓɓe mum ɓe ganduɗa de ɓurɗo o hen mantino ko o keyniɗo lesdi Gabon taw noon inde mum ko Brice Oligui Nguema kamen de gondata e mbiɗen nden ɗon ñalande mawninande capanɗe jeego e jeego duuɓi de Sénégal ji hoore mum e joni ha taki noon jayde nde wi ko Thiès de yooɗi feewi laaɓi e ɗerewol mum adunol jayde Sud Quotidien de wi ko gonga kay saabu windi ko célébration de la fête nationale du 4 avril 2026 Thiès ville indocile au cœur du Sénégal ina wayno de falde Thiès mande bismo tigui tigui mawninde de Sénégal ji hoore mum e joni ɗum noon ko balɗe nayyi e lewru setto woni lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego de jayde nde siwtiniri ko Thiès noon wona wuuro ngo gandanɗa de ko ngo ne'inogo e si noon kongo deƴnogo saabu yiɗi siwtinir ko waɗino grève mawɗo mo gandanɗa de kamen ɓen ɓe gandanɗa kamen liggotono e laana lesdi jordi woni la grève des cheminots noon tigui jayde nde wi ko Thiès de ko wuuro ngo gandanɗa hongo e leri Sénégal e si noon ko wuuro dañgo tarih e no yahanirteno e jamanuji tawa noon hande yottaki e wiide jayde Sud Quotidien jayde le parlement de kam windi ko fête de l'indépendance nationale à Thiès JOJ Dakar 2026 les FDS entre en jeu hina wayno tigui tigui de e heɓanade pijirloji mawɗi baɗaɗɗi ɗo e nder Dakaru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego tawa noon ko sukaɓe tigui tigui gimmoto e lesɗele ɓe gara ɗo de hina wayno ɓe ganduɗa kamen goni dadiɓe ɓe woni force de défense et de sécurité kamen de kamen ne ma ɓe jille e nden ɗon darde nde ganduɗa de kam nde yuɓɓinta ɗin ɗon pijirloji e si noon kala ko aynate e ko renete de kamen ɓen ɗon dadiɓe ma ɓe daro no hannirta ni ha tagui jayde nde windi ko les forces de défense et de sécurité partenaires des JOJ de la jeunesse Dakar 2026 ina wayno ko nden ɗon titode nde ganduɗa de ma nde yekkite e mbiɗen mawninde de Sénégal ji hoore mum ha joni woni fête de l'indépendance de hina hen jilla hirjinde sukaɓe ɓe yoɓe gabbo e liggey ɓe gacca cakadeje e si noon ɓe jiiɗa lesdi mumen e wiide jayde le parlement ha joni jayde le parlement arti e ko kewi ko hakkude wuuro wiyetego Der tawa noon ko kopporoje ngo weɗata ɓe ganduɗa kamen cohli darnu galleji liggorteɗi de ina wayno Der on de mbo addi gonga walla mbo siwtiniri ko woni ko gonga e ko yekkitano ko wiya hina fayi e mahade centre mo ganduɗa de ko Mohammed Ben Zayed mbo wiyete tawa noon ko Émirats Arabes Unis kamen ɓen tigui potnombo ma hina wiyano noon kopporeje kewɗe natnama hen ha taki Der arti gam laɓɓinde ko kewi ko e wiide jayde le parlement jayde Rewmi Quotidien de wi ko ɓe ganduɗa kamen goni liggotoɓe e fonction publique woni e laamu de hina wawi si tawi en jottima e balɗe jeetati e lewru setto ndu no gonɗen woni 8 avril de ma ɓe jaltu
ɓe mbaɗa seppo mawgo e nder beddaji Dakaru e sinon e nder Sénégal tawa noon ɓe jiiɗi hollir ko tigui wasde moyen nanadir e laamu ha joni noon tigui jayde Rewmi Quotidien windir ɗum rupture du pacte social, les travailleurs dans la rue le 8 avril. ɗum noon dey wayino ko hanti kamen ɓe ganduɗa kamen goni liggotoɓe dey ko ɓe darima hollirde hoore mumen e si hollirde mette mumen e wasde mumen nanadir e laamu e wiide jayde Rewmi Quotidien. Jayde le quotidien dey wi ko omo ganduɗa ka woni Macky Sall dey gonɗo candidat toon to organisation des nations unies dey hina wayno Didi bolol ngol ganduɗa dey ngol foti rew gam tigui wawa yotto toon to ganduɗa kam ɗo woni jappere goomu gendiji aduna woni organisation des nations unies wawa ƴettuden ɗon jappere noon tigui jayde le quotidien windir ɗum candidature à l'ONU. Macky déroule son site de campagne lancé hier hina wayno dey orgo ngo ganduɗa dey woni campagne ombo Macky Sall foti wadde fuɗɗima mbo hanki dey gam laydude ɓe ganduɗa kamen tigui mbawi ɗum wallu ha heɓa nden ɗon jappere dey nde ganduɗa ombo nde fo ɗe ndira e woɗɓe ɓe ganduɗa kamen heeɓe hen jiiɗi heɓ esnon Macky kam laɓɓani lawol ngol foti rew gam heɓa nden ɗon jappere heynade organisation des nations unies e wiide jayde le quotidien. Jayde la tribune de wi ko yowati ko e alhaali gora débati gorkati en taw noon Pape Cheikh Diallo hombe hen inne de ha joni gasani sabo jayde de windi ko affaire Pape Cheikh Diallo suite et pas fin hina wayno tigui de woto liggotoɗo e cuuɗi cafrirɗi de hanki de yiɗi yaltu Sénégal toon to bowal laaɗe diwoje guinniragal Blaise Diagne de toon tigui nanga kam on noon de nanga tigui ɗon yiɗi haro e yesso ɓe ganduɗa kamen nangui ɗum noon tigui jayde windir ɗum un médecin suspecté tente de se suicider lors de son arrestation. Jayne de ɓisdi hen le présumé amant de l'animateur a été débarqué de son vol à l'AIBD hina wayno omo ganduɗa de ina miija ko e sagataɓe Pape Cheikh Diallo jillade e nder lana ndiwoya jippina toon to aéroport international Blaise Diagne. On noon wiyama hombo liggo e centre national de transfusion sanguine golle ɗo e Dakar woni wuuro ngo ganduɗa de kam ngol toppito ko faye ƴiƴam e okkirde ƴiƴam e ƴewde hono ƴiƴam ɗam wayi gam wedde ɗam woɗɓe ɗum woni centre national de transfusion sanguine noon tigui jayde windir ɗum il est en service au centre national de transfusion sanguine CNTS. Il avale plusieurs comprimés pour se suicider hina wayno tigui de ni no yitno haror ɓe mbi ko ƴetti kaaƴe galle docteur kewɗe ɗe ganduɗa de kamɗe moɗi kamɗe yari ha yiɗi hawro e laƴal noon tigui noon jayde nde gasniri ko le 56e suspect est en réanimation hina wayno de kam o battuɗo ɗumen capanɗe jowo e jeego e ɓe nangaɓe on ɗon alhaali gora débat de kam noon de fekkori naɓora e cuuɗi cafrirɗi ha joni noon hombo toon ombo eto ɗiftini e wiide jayde la tribune. Gasnirten roɓindo jaydeji men hande de ko point actu sport hina wayno windi ko omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal de Bassirou Diomaye Diakhar Faye kala ko wino ɓe ganduɗa kamen goni jillaɓe e kippu fukko kosguel mo Sénégal de kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi ɗum saabu jayde windi ko prime de 75 millions offert au Lion pour la victoire en CAN. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye est passé à l'acte hina wayno de ko tolnoto e capanɗe jeeɗiɗi e joyi e million ngaji ɗiɗi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wino ma okkuɗi baroɗe kippu Sénégal de deɓe ƴetti desewal gendiji Afrique de hina wayno waɗi ɗum saabu tottiri ɗen ɗon koppareje e wiide jayde point actu sport. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande. On jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol. On duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue e hirnangue rewa o worgo tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o. Banana